Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere fen jeyɓatake bindaɗo mawbare nogase nayi morse hitande ujunde nogase joyi ɓatake men fati koye carika rendo. Alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere jambalɗon rendo Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée, diaspora o kala kalɗo gonɗon yo Allah ɓeydu nden kay kisal e cellal e pittali men ya rabbi ya rahman. Kala talata eɗen kewi nayade carika hande noon sahaji jomiraɗo ma en bismoɗo henna musidɗo men ɗanniyanke artiyanke biyeteɗo Oumar Sy ɓeni mbiyam Barou Sy taweteɗo e Jayde Weltare TV jeyaɗo toon to siiwi noon koye lappol polol Dande Maayo banggue rewo Mauritanie kono hande pinowo ɗo kay hayɗi taw kadi hande ko ɗon waɗi gollorgal mum golloto koye jamɗe koɓe mbiyata cuudowo ko soudeur métallique jannguɗo meccel mum e nder leydi Mauritanie wattindi yaade toon to Algérie, Tunisie ha to Libye ha hebbiti gandal muɗum hibbiti arti gam gollade leydi mum gila e caɗele ladde ha e caɗele ɗe tawi joni e gurdam golle ɗe kala e hirjino makko faade rendo faade sukaɓe gila e mecce ha e goɗɗum kala ma on kettoɗum e nder haalullaji makko so haaji Allah rahman. Alhamdulillah gila hanki denɗiraɓe men ɓe toñen mbiya dande ne tekki no fewi mbiyata ken fiiɓe ñebbe walla ken fiiɓe cooke walla ken uriɓe ɗum ala fof koɓe kalani on he mbini maɗa ken ruggoɓe ɗum ha ɗaate mbaɗi ɗum coltade meɓɓo e kala saaha ɗum de wonti kumpa mabɓe gandata nde tawno sirlu ko sirlu ɓayde kamɓe ko ñebbe tan ɓe cikata on sirlu oɗo sirlu mi haalanta ɗum ɓe jiiɗi ko tuufademi kono mi nangata hono no Alhaji Demba Huudu Taal wanno ni so yinnode tuufademi totti joom suudu mum coosoho o sakel ñebbe la ila yoɓe aran ɗum noon mi salminima Seydi Tall denɗam gonɗo hande foftorde mum toon to Silla Worgo mi salminima mi juurimama mi wima ndungu nanaɗa mbaɗa fernanga guesal mangal no fewi on saaha noon mbaɗa andi artirma ko rawane wiyama ili ha heewi liɗɗi dañama ha heewi ñebbe me dañama ha heewi a mobbi bagage ma kala a arti a yeɗa tombo ilam so tawi ilam arani hikka somin nanguima ceerno Ali Huudu Taal mi salmini koɗo o no fewi en mbimo bisimilla makko koɗo tedduɗo moƴƴo oɗo henna Demba Huudu Taal
hono makko weeɓani ko neɗɗo moƴƴo mami arta e ma sohaaji Allah rahmanu ya rabbi yo Allah reene ani suddiɓe ma e ɓesgu ma e golle ma mantiniɗe gila to fuur mburu wadde boyli Allah wurtudema e gueɗe ɗe aɗa waɗa taw kadi ɓiɓɓe julɓe ne naftoro miskineɓe ne naftoro yo Allah reene yomma moƴƴere bi jahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam. En mbi kala subaka eɗen ngara seeɗa e kumpital hande noon jeheten ko toon to Iran e Israël eɗen gandi hakkude Iran e Israël hande ko ɗum tan ɓuuri wawde haalede ɗum ko caggal hanki nde Israël weddi missilaji mum faade Iran kañumne yoftori jangungu Amérique wanno e mum faade base koninkoye mum tawete toon to Doha laamugo leydi Qatar leelani seeɗa Donald Trump hoorejo leydi Amérique holliti nandiral heɓama wonande hakkude Israël kami Iran yo jeygue darto teni ko dartugol gonga e gonga yo darto ha laaɓa ɗum ko hanki jamma o haali ɗum kono waktuji seeɗa ko adi nde Donald Trump ene haala ɗum hawre Iran weddima missilaji mum faade to Israël en keɓani noon taw koɗi bonni walla ala ko ay wonde kala kam oɗo saaha hakkillaji kala ene ketti hakkude Iran Israël beele ko Donald Trump wi nandiral heɓama jeygue yo darto to banggue Israël e to banggue Iran kala beele ɗum ma ɗofte walla ala beele ngal nandiral ko nandiral piɓodirigal hankkadi ni yo darto walla ala ko waɗa ɗum ko noon hanki hewɓe kolliti kulhuli mum caggal nde Iran weddi missilaji mum jeegom faton to Qatar taw memoy ko base koninkoɓe leydi Amérique taweteɓe toon Qatar holliti weltaki hen Arabie Saoudite ko noon saabu ɗum ko yaɓɓude ndimagu leydi no woruno tolinirde ɗe kure gulɗe jaw beddoɗa e leydi janandi hayso tawi woni ko gagnoma woni toon ɓe kolliti ɗum ɗo hen wona hunde ɓe jonni no fewi ko ɗo kabaru tan goto woni mo hande pinɗo e nder windere nde taw mbo yimɓe kala ɓuuri wawde humpitade ha mbawa andude hande o holno Israël mbaldi eno piniri kala. Gartaten koye yewtere men buuɗaliru mede eɗen jetta eɗen jara noon banimen debbo tedduɗo o woni sohna Aminata Jumannere walla sohna Aminata Kaw Sule gonga mawni men Wappa Gueye he wiide noon en duwontomo noon saabu omo nelli hen sac goto hono Wappa Gueye en jeegomo en mbawi nadde sac he taw sac o woni hen ko comci sukaɓe en wonde kaafe ɗum noon ko yidde fadno ɗum e sukaɓe taw ko sukaɓe almuɓe ɓe ganduɗa dofalɓe ɓe ngala doole beele mbawa dañde comci beele mbawa ɓornat tekki so tawi jalti taw ne laaɓi ceer nde taw ala ko ɓuuri yodde e yodde almudel tokosel ñantade ha yooɗa woni waɗa pantalon mum e simis mum taw ne laaɓi ne siwlis ne waɗi paɗe mum hay sene yelo taw ne laaɓi ene wi ceer ala ko ɓuuri ɗum weldede tawno aduna hande o ko aduna ñiddo rafiji ɗi keewi cirƴali e beddaji tuute e beddaji ñameteje hande ufɗe ɗe happu men gasi moƴƴi hande ko suka almuɗo kanko mawnata janggo moƴƴi ko wona e laaɓal o wona e civilisation moƴƴo beele kadi Allah ne walla mo ɗum noon sohna Aminata Kaw Sule Jumannere min calminima beltanimama no feewi ko noonne kadi min mbiya Allah reene wurnuma hisnuma ya rabbi ya rahmanu ngal sakayal ngal ganduɗa sagataɓe jeeyo hono mawni men Wappa Gueye ne mbawi lowade nder to korsaɓe ten kadi ɓe guura toon gurdam moƴƴam haɓe jetto alhamdulillah yo Allah yoɓe moƴƴere tene kadi ko comci moƴƴi inchallah gadduɗa yo Allah reene hisnuma yo Allah rokke diwnude ya wuure barke ɓesgu ma yo Allah watta ɗum daaba moƴƴo mo ene humta haaju ma aduna e lakara humta haaju ɓesgu ma kala nde tawno kala mo waɗani almuɓe kala kadi gurtaɗo e wadde moƴƴere ko Allah yoɓa ɗum moƴƴere ya ruddul mar'u bima ya attabir neɗɗo kala ko golli ko ɗum tan artata e mum ɗum woni fulɓe mbi e konngol mumen kala ko jalo dasi ma artire koyɗe jomum a dasi moƴƴere nde moƴƴere yo arte koyɗe ma ya rabbi ya rahman. Yewtere men carika rendo jaɓɓoɗen ko musidɗo men Oumar Sy siwinke walla min siwinajo sen kaali siwino alay saago miijoɗen nene Binta debbo moƴƴo mi salminima mi salmini ɓesgu ma kala mi salmini dental dingiral dembuɓe naaɓe kala toɓe mbawi wonde e nder windere nde kono kadi en calmini siwinaɓe pop hay goto hen ɗaccani toon to siiwi nde tawno sen mbi siiwi o waɗɗani tohomaji
waɗɗani jammel, waɗɗani nonne kadi tiggere en, waɗɗani Matam, waɗɗani Rewiyel Matam, waɗɗani Kundel, koye ɗi nokkuji tigui woni Siwi noon eɗen gandi ko wuuro ganni kono kadi ko wuuro heptinago e nder leydi Mauritanie no fewi. En calmini dendagal lappol palol dande maayo kala on mbiyama so on pini banda men neɗɗo kala ko ene golla kirjinen mo mi haala noon ɗo hunde wotere. Sa yi ɗemɗe men gurtamayi inɗe janane walla gurnameje janane ko golle ngala e renndo ngo tan. Sa fini mawɓe men hanki no mbaɗanno ni, a dawi sokkere butaali, a sokki ha warñi, a gayni a sumbi beñuwar ma a wuppi ha gayni, a gayni a faye barme ma, a defi a gayni a faati e defde hirande ko juuɗe gunirta ndi condi, gayna ceɗandi jerwoɗandi, mbattandi lacciri ndefa haako, gayna hawraynangi muti, ɓattina jafna sukaɓe, salilima harat ten sa fini koye haaju goɗɗo paaɗa. A wonta ñoho neɗɗo, a wonta finir neɗɗo, a wonta yiɗ bone, a wonta yiɗ hare, a wonta mormorte galleji janani ngam bonnude dewle janani walla enɗameji janani. Allahu akbar. Jonde noon aɗa ñammine, aɗa yarne, aɗa deeƴi, hay facture gorfake ma ɗemgal ma ngal wawa wonde jaam. Miijoji ma ɗi gonata e jaam, gonata miijoji moƴƴi, ko miijoji pusoji bonnoji. Ɗum noon pinowo hande watta haydara, ko jooɗi tan o fusade rendo, saabu hankkadi ni ala ko waɗi ala ko tampi, il faut o ƴeewa ko bonni. Neɗɗo ko ni a wayi, neɗɗo ko bonirante. Kono eɗen kirjina kala mo ene jogui gollal mum, so caaf mbatta, so beñe mbatta, so cakiri mbatta, so kodde mbatta, so a wuppat aɗa yooɓe, sa a fittat aɗa yooɓe, sa a defat aɗa yooɓe, kala ko mbatta tinno hen no fewi. Neɗɗo ko gollal mum, sa ala gollal a wadande diine, sa ala gollal a jooɗoto, a ñaagoto, ten sa renaki, sa ñaaguima a rokkama, dokkuɗomo wonti khalifa ma, a wonti an maccuɗo makko walla korɗo makko, no yiɗi fof o wanma. De jungo ma watti sakkade fof jungo fawo dow, mo jungo mum fawi dow o yiltetino welda, sa salima o jagga jungo makko, so tiiɗi a artade makko, par ce que ngari a wowni hoorema jonde. Neɗɗo taguira ko foftere, neɗɗo taguira ko yo gollo, ñaame jare mo Allah wi o yaltata koye golle, kulu washrabu mo Allah haali o koye golle o yaltata e jonde, o yaltata e ɗoygol, o yaltata e foftere. ɗum noon moni kala yo dillu, moni kala yo yiilo, hay goto fat wallede, hay goto arani wallede. Weli wallude noon ko dariɗo, fulɓe kaali gayni mbi weli jingande ko duudotoɗo, kono mo duudotako sa jingani ɗum so ɓoyi a tampat. Ayinde Israila duudi ha holliri ndolon mum faade Iran, Amri wi aha hanti accumin kelanma bildi ndi. De ɓe gandi ɓe juli bildi ndi ɓe keeɓi ko ɓe jiiɗi ko, ƴeeɗo bombaji ɗe ɓe gandi wawi fusde kala ko fewna, mbiya ha dartoɗen hankkadi ni min keeɓi fandare amen, minen kay min kulno ko yata ko min beddoto ko, Iran jogorani bonnude, so bonni min gadi min dañi haaju, kono ɓaydi min pusi min bonni ɗum, amin gandi hankkadi hayko so pewni amin mbawi fewni kene bonna ɗum, min darti. Ɗum noon rendo men, hey rendo, hay goto woto fat ballal ko an ɓamtare neɗɗo koye jungo mum, koye peɗeli juuɗe mum woni, ko haqqille ma irtota ha irto, laɓɓina ɓernde ma, gummoɗa e jonde ma, kuccana ɓamtare ma. Hande ko babam wi ko yurmoto ma ko gueɗe ɗiɗi, somi yejjitani elle no wirno, goo ko posma tan, posma ɗum yurmoto ma, hay so ɓiyene dawane liggone arta, posma yurmoto ma. Hande holno foti jogui ɓiɓɓe ne dawane garta walla jogui salaire uji ma a yiyata, joɓa école joɓa foof ha joomum daña place moƴƴo de, so yoɓama fiye compte mum arta deeƴa, wonda kama ni. So wona a ñaw walla dañ probléme mantiniɗo, walla hoɗo Afrique, walla won Afrique, walla won banggue goɗɗo, aɗa suufi aɗa tampi, joom itte hen seeɗa nelduma. Hande ko posma tan yurmotoma, posma tan yurmotoma e golle ma moƴƴe ɗe mbaɗɗa, posma tan yurmotoma. Ɓayde ko posma yurmotoma, ummo e jonde, ummo e jonde, hoto fat hay goto, hoto fat ballal, ummo e jonde, ballowo mo yiya aɗa dari walluma, kadi gonɗa, sa wallama kadi dewna lawol, wona ɗum woni ko Allah wallirta en.
yimɓe ballen koye men ya rabbi. ɗum noon no mbiruɗen joni ma en jaɓɓo musidɗo men Ceerno Oumar Sy, soudeur métallique tawete Tokkay Hayɗi, laamorgo état du Gorgol. ɗon mbatten taɓal jeeyen ha to galle Ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Alpha Mama Siley, gorko moƴƴo Karay Sire. Min calminima no feewi, min juurimama, amin beltonoma e kala saaha. Ko noon kadi ha to galle Samba Jabalo Bambaɗo Ba, e ɗi ñalɗi pine dewɗi ɗon birtiɗi ɗon, min calminima no feewi. Mbaɗen taɓal ha ton to Lugsayba Gorgol, wuro moƴƴo Malago, hewngo gandal, ceerno Ibrahima Saydou Kane, ceerno Mouhamadoul Ali Ba, e dendagal khalifaɓe wuro ngo kala e ko taari ɗum. Ceerno Oumar, bisimilla maɗa, aɗa e Jayde Weltare TV. Assalamu aleykum wa rahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وتعالى وبركاته. Ceerno Abdoulaye Seydi Sarr a salmitama, a juurama, a neldama duwaw kadi a ñagama duwaw. En calmini kadi Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique. En calmini dendagal kadi hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe. Ceerno Abdoulaye a salmitama kadi lawol ngolngol e namdal ma kadi bangal fayida. En beltima no feewi e namdal ma ngal. Alhamdulillah rabbil alamin, en jetti Allah, en juule kadi rasulu bil haqqi sallallahu alaihi wasallam. Ceerno Abdoulaye, meccal men ngal, meccal ngal jangga ko ɗo e Mauritanie, ko ɗo mbaɗɗen suudaragal ɗo ɗo janguɗen. Allah yaltini en noon e leydi Mauritanie ko 2006. Gadoroɗen ɗon ko Tunisie, gummiɗen noon paaɗen Libi. Ɗiɗo duuɓi fof noon ko hakkunde Libi e Algérie e Tunisie ɗen ɗon tan gonɗen. Ha surtout ma noon hakkunde Libi e Algérie, en mbawi ko ɗon hande ɓurɗen andude, kadi ɗon kadi ɓurɗen jooɗade. Suudaragal ngal mbirumami ni ko toon banggue Libi en Algérie en, gueɗe kewɗe ko toon janguɗen. No gummiɗen ɗo noon eɗen mbiya mataw ala mo poɗɗen walla ala ɓurɗo men, kono jaaɗen toon tawɗen enen kadi holko heewi en jiyani. Kono no jaaɗen toon en jokkuɗen tan kadi jangde. Noon mbi kewɗen mbiɗi jangde gasata. On noon to gonɗa ɗo ko ɗon tan gonɗa, kono sa yalti tan ma yi ko heewi ka meeɗa yiide. Won noon kamɓe ɓe créat, kamɓe hunde hewnde ɓe créat ɗum. Kamɓe wona tan ko tawa ko tan fina tawa ko on to ɓe ndewata, ala, kamɓe hunde fof ɓe créat. Ɗeɗo baafe joni ko toon jangumiɗe, ko toon jangumiɗe, machallah tabarakallah. Baafe kay kala façon baafal kay alhamdulillah eɗen jetten Allah no feewi, ko toon keɓɗen ɗum. Ni baafal mum woni falantere mum, woni gere muɗum, woni daɗɗude mum, woni armoire mum, fof ko toon janguɗen ɗum. Toon noon machallah tabarakallah. Sa yeehi toon tan kay sa mawkinaki a yiyat ko heewi, machallah. En cabbi kadi Ceerno Oumar Seydi Sy, min calminima, min beltanimama no feewi. Tumne naɗɗa e ɗeɗo ene baafe ɗe pewnata caggal nde jannguɗa meccal maɗa e nder leydi Mauritanie ha piitiɗa becca wawi jaaɗa Tunisie tawɗa nde ka fuɗɗaki. Ɗe baafe ɗe pewnata e ɗe pallanteje ɗi giriji ɗi pewnata. Won mbadiji ɗi jiiɗen hen ɗon ɗo Kay Hayɗi ɗo, beele hono majje ne pewne ɗo. A yii ko gartuɗa ko
walla ala oɗo hen modèle koto safalɓe to walla koto arabe ɓe to tan jiiɗa ɗumen. ceerno Abdoullahi salminama kadi lawol gongol e namdal ma kadi ɗiɗaɓal e ɗeɗo baafe min kam jimiɗe tan koye leyɗele arabeɓe ko toon tan jimiɗe eyyi ko gartu ko Allah artirimi ɗo noon e Mauritanie ko eyyi mi yeehi e banggue Mauritanie o e banggue Sénégal o holto jaami hen mi yiyani kam mi yiyani nokkuji ɗi jaami ɗi kam mi yiyani hono majji eyyi min hooram noon ko Allah artirimi ɗo ko guddimi ɗo atelier e kahayɗi ko pewnanmi ɗo ko puɗɗi fewnude ko kamɓe yimɓeɓe soɓe gaari ga ha surtout ma somi pentiri ɗum soɓe gaari won aroɓe ha jetto kam no silla godoro ngoni jippo cikka ni ko baafal leggal gara ha jetto konga ɗum taw ko baafal jamdi e mbiɗe baafen joddi baafe ko ne gardi koye wiya aha ɓe mbiya ɗe ngala ɗo kamɓe wone maɓɓe ni mbiye ngala ɗo mbiya wasara ɓe mbiya ala kamɓe min jeeyani donc ne wawi e banggue yiyandam min kam ko jiimi ko walla to jillimi ɗo mi yiyanide leyɗele arabe to kam haɗe kewi kam eyyi wonande kadi e yimɓeɓe e hola aroɓe ɓuuri hen hewde kam ko namde tan aroɓe kadi namdade eyyi wone mabɓe kadi so jii baafe ɗe photo ji ene kewi noddudemi namdo kam cikkata tan baafe ɗe ko leɗɗe wone mabɓe kewi namdademi ko leese eyyi armoire foof en namdo kadi baafe nder wiyede ala ɗum ko baafe jamde gonɗo eyyi so tawi noon jomum yiiɗi mi haalan jomum so jomum yiiɗi armoire jamdi mboɗo wawi fewnan ɗum so jomum yiiɗi ko leese jamdi fof mboɗo wawi fewnan ɗum no baafe ɗe kadi no menuisier ji pewnirta leese ɗe ni e armoire uji min mbiɗa wawi fewnirde noon taw ko jamdi wawi garɗina ɗum ha moƴƴa eyyi mi haalan noon jomum mbiya e ala caɗele jomum yaaha eyyi ka karallo garɗinowo soudeur métallique pewnowo gueɗe kewɗe pewno griji pewno leece pewno almoire uji taw fof ko jamdi so neɗɗo yii sikka ko leggal taw ko jamdi eɗen gandi noon jamdi moƴata wuɗata teni kadi moƴu ala ko wawi e muɗum te ñande kala fompat tan ne ɓeydo lerde ne ɓeydo yodde ɗe ko golle ma ɗon ɗo kay heyɗi ɗo yimɓeɓe aɓe daara saaha photoje ɗe aɓe jiikat no mbattani kono aɓe jogo caɗele wawde yettade beele ko ceergol ngol walla ala ko ɓe ganda ɗum gila garɗa kay heyɗi ha hande e hol gurdam ma ɗon ɗo kay heyɗi beele ma wattiɗo joɗeɗon walla ala ma ruttu caggal ɗebde tiiɗal seeɗa. ceerno Abdoullahi a salmitama kadi lawol gongol e namdal ma kadi tataɓal e wonande yimɓeɓe haɓe manki notade eyyi on noon baafe ɗe no mbaɗɗen ɗum ɗo publicité won ko ɓuuri hen hewde kam ko téléphone ngaji tan keeɓe tan eyyi téléphone ngaji walla jomum kadi nodda en jaa nokku muɗum ƴetten mesure sen ƴetti mesure noon en kalni ɗum tan haala baafe ɗe prix baafe ɗe tan woni hen kadi ene mbiya ene tiiɗi eyyi woni hen mabɓe kadi aroɓe so memi baafe ɗe tan mbiya ɗeɗo baafe ala koɗe jarani eyyi ɓe mbiya ala ko ɗeɗo kay kala koɗe prix waɗa e majji haɗe jaari ko ɓuuri ɗum eyyi woni hen ko noon mbiyata eyyi heddi ko noon yimɓeɓe ɓuuri hen hewde kam ko téléphone ngaji ɗi tan e walla neldam ɗum e téléphone am baafe ɗe kadi won noon kadi jiita ɗo baafe ɗe ko sohla ɗo ko sa felti wadde baafe ɗe ko cohlanmi ko mami won gueɗe ko Nouakchott keɓami ɗum won gueɗe ko ɗo e Kahayɗi keɓami ɗum won gueɗe mami yaha Wourossogui mi heɓoya ɗum eyi ɗum ɗon kadi ko maaye he ƴeewoye toon ewa ɗum ɗon noon so tawi kadi ari jomum kadi yiiɗi ko yooɗi
e ko fi e ko waɗi garanti donc alay sago tiiɗa eyi afde kam sa waɗi kam e nokkuma ko jooɗo jooɗɗen eyi sa waɗi nokkuma ko jooɗo jooɗɗen ko hunde tinde tenen yooɗi tene kadi furata sa kala ko peinture mbatta hen ɓayde hunde ne tiiɗi seeɗa to banggue kayheɗi ɗo eɗen gandi gueɗe banni weɗi wadde koye capital uji he ko wayno Dakaru en walla ko wayno Nouakchott en walla ko wayno guure mawɗe leyɗele mawɗe ɗe ɓayde hunde ne manki yaade tigui rigui teno ganduɗa ko gandal tene yooɗi ha ɗon wawi hadde beele aɗa heeɓi wattude jangguinde sukaɓe ha mbawa ngal meccal walla ceerno Abdoullahi salminama kadi lawol gongol elle namdal ma kadi naybal en beltima no fewi namdama kadi wattan lamiji enen eɗen jiɗi ɗum so tawi en dañi eɗen jiɗi ɗum kadi eɗen mbaɗi ɗum kadi anni e men hay goto noon en paltaki e kala garɗo so Allah jaaɓi ko Allah hokki en ko en dendan e muɗum won noon so tawi Allah hokkima gandal so tawi a arti walla gandal ngal so ɗon keɓɗa ngal walla so tawi a yaha keɓɗa ngal sa arti sa ronkani rendu ɗum e bande en aha nen noon eɗen berti juuɗe men kala kay jiɗɗo en paltaki jiɗɗo fof so ari so Allah jaaɓi ko Allah hokki en ko en dandan e muɗum eyyi hay goto noon en paltaki eɗen berti juuɗe men eyyi a ɗaɓɓoyi ngal gandal ha wawi a arti o saaha noon a hasidanaki hay goto kala suka jiɗɗo janggude aɗa heeɓi jangguinde ɗum ɗon ɗo kayheɗe ɗo gonɗa ɗo ceerno Oumar e kala saaha amin nana o saaha ne tiiɗi no fewi woni ko gownoɗa dañde to banggue golle toon to Libye Tunisie ha fayanma toon to Algérie guila gartuɗa wayirani hono noon nde tawno ne wawi taw enen to banggue men en ganda taw oɗo siifa walla ko wawi wonde kala walla taw yimɓeɓe cuwa taw humpitade ɗo keɗɗa ene gonirɗa ɗon ɗo kay hayde ko taari ɗum kala ceerno Oumar o saaha a tawi to leydi Mauritanie toon to kay haydi beele nde gonnoɗa toon to Algérie Libye Tunisie sukaɓe men aroɓe toon ne ɓenna ene tacca ngo maayo ne paye leyɗele Europe beele tina ɓen ene jooɗo ɗon ne jangga métier walla woni mabɓe ne gara ne jogui métier no ma ni taw ne jiiɗa hunƴude jangguɗon métier walla la yiyani ɗum ceerno Abdoullahi salminama kadi lawol gongol e namdal ma kadi joyobal en beltima no fewi en jillima noon en jillima wonande Tunisie Algérie Libye ko nokkuji ɗi ganduɗen nokkuji kadi ɗi gurɗen en gone capital uji ɗi lamorde ɗe en gone kadi e région ngaji ɗi en gone kadi frontiére uji ɗi ko nokkuji ɗi jilliɗen machallah tabarakallah yo Allah yo ɓeyda eyyi eɗen jiiya ko heewi ko ɓuuri hen hewde kam jimi kala garɗo heewi ƴeew tan ko lawol no ɓenniri eyyi wone mabɓe noon ko heewani heewani min hooram mi heeɓino ɗon pullo goto Burkina najo wiya Harouna Diallo ari tawi kanko ɗon wi kam kañum en yiiɗi janggude meccal mi mbimo holno ɗum gasirta yana jangga meccal ga situation no wayni caɗele wi kam yiiɗi ko janggude waade ko lumbude kono yiiɗi ko janggude ha wawa so yeehi Europe taw wooda no liggori par ce que omo andi ɗo no tampiri ɗo ni o ala meccal ko rondade tan kanko dal o janggat ɗo tan eyyi ko wino ko kadi ko noon woori kanko tan kam jiimi o ariyam o jangi ɗon hawo wawi o ɓinni eyyi ko heddi ko noon arat tan liggade ha dañata ko lumbiri yaaha walla jomum ara daña ha daña passe muɗum ɓenna yaaha eyyi enen métier ɗe eɗen manki janggude ɗum no fewi enen manki janggude yimɓe manki janggude métier ɗe no fewi eyyi kadi eɗen jogui caɗele ɗe kadi yimɓe ne keñi won noon kala garɗo so liggima seeɗa tan andi hunde seeɗa heewi ko sodde machine muɗum
email muɗum wiyen uddir atali liggo e hunde noon kala kaɗa waɗa wata heño jangde gasata so ñande fof aɗa yiya ka meeɗa yiide yo jangu tan ha mbawa sa jangi ha wawi to jaaɗa fof liggo kadi leyɗele ɗeɗo arabeɓe sa ari hen ala meccal ko tampere kamɓe kam eɗen gandi no mbayi yawade ɓalejo donc so tawi aɗa jogui hen meccal ma aɗa wawi aɗa gandi aɗa wawi liggey ma ŋerɗi ala ɗum kadi ɓe pawanma ko dow e so tawi noon wonde ko rondade tan ɗum kam ɓe respectatama eyyi a jarama seydi Sy arabeɓe ɗe wiwade kono julfuɓe mbayni pinɗo kala en jogui to dawata moni kala en jogui gollata jogui gollorgal mum so hiiri jippo yaroya café walla yaroya ataye e nokku jardeteɗo te a jarama fodde jiilaw ngu jilliɗa ngu ɗum woni yillade ene walla no fewi yillade ne walla jogade hoore jogo gandal jogo meccal yillo kadi haybito ko hunde ɓurde moƴƴude nde tawno neɗɗo so tawi o yillima tan kala ko wawi ma o waw kadi ko ɓuuri ɗum kala ko suusi ma o suus ko ɓuuri ɗum nde tawno ko yii ɓuuri ko nani neɗɗo ko yi ɓuuri ko nani ɗum waɗi noon ko jannguɗa e bindi e ko o yiiri yitere mum kañum danma Oumar Sy o saaha yewtere nde naywi no fewi a tawi ɗon ɗo kay hayɗi en calmini kay hayɗinaɓe kala worɓe e rewɓe hay goto en ɗaccani ko wuuro moƴƴo yimɓe moƴƴuɓe laaɓedeedi kay hayɗinaɓe ko yimɓe waɗɓe fayida ko wuuro ganni ko wuuro hanki eɗen mbiya tan yooɓe tinno ɓe jiita ɗo mogginiɗa ɗo ɓe ganda ko nafoore minenne kadi min ganda kadi ko nafoore hol wasiya ma faade sukaɓe caggal jogade meccal ma yaadema ha ladde gonɗa Algérie Tunisie Libye a liggo normal gartuɗa piɓɗa joɗade ɗon ɗo kay heeɗi ɗo yidde ƴewde ko dañi ɗon e ko wurde e leydi muɗum kañum e galle mum e sohna mum e sukaɓe mum hol wasiya ma faade renndo ngo ceerno Abdoullahi salminama kadi lawol gongol e namdal ma kadi jeeɗi bi e wasiyam tan e sukaɓeɓe yo janggo mecce ko ɗum tan woni wasiyam mabɓe yoɓe janggo mecce e kala kadi jomum kadi jangga hen yo janggo ha wawa wasa heñade kono no mbinomi tooni yo jomum janggo ha wawa wasa heñade e sa jangi ha wawi to jaaɗa foof a liggoto eyyi to banggue duttogolam mboɗo nodde jamma e ñalawma ko gartumi ɗo ko mbeɗo nodde to Libye to mboɗo nodde to Algérie to mara mi artani mane garami ɗum kay ñande fof mboɗo heeɓa ɗum téléphone ngaji e ko heddi ko noon ko Allah gaynata kono kam so tawi en keeɓi ko jiɗɗen ɗo ko Allah hokki en ɗo ko jiɗɗen ko rendude ɗum e bandiraɓe men ɗum jiɗɗen e ko heddi ko noon so tawi kay ko ni yarata so rentaki tan en mbawi duttoyɗen eyyi wasiyam tan ko yimɓeɓe yo tinno jangga jomum kala kala jangga yo janggu ha wawa wasa heñade comme no mbinomi toni to jami gartum fof mi arat ɗon jomum janggo ha wawa wasa heñade eyyi eɗen ɗo noon e kahayɗi ko ɗo Allah joƴƴinen taw pour lesa eɗen ɗo eyyi eɗen dokka noon e noddirɗe men e numéro men téléphone e numéro WhatsApp o ko numéro Libye mbatta indicatif o ko 00 218 91 684 38 31 00 218 91 684 38 31 ɗum ko WhatsApp o e numéro men appel nder leydi Mauritanie 41 23 29 70 41 23 29 70 e ko Borussi gorko mo siiwi e gelleji ko ɗe jeeri jimi e maayo o kañum arno hannde
waddude yewtere muɗum e musidɗo muɗum ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr. min ñagonmo Allah kadi balɗe juulɗe e battane moƴƴe yo duuso ɓooy. en calmini kadi dendagal kadi weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV e dendagal kadi hettiyankoɓe weltare fof en calmini ɗum calmini bandiraɓe fof oɗon jarloɗon jaafo kala kadi ko nanaɗo walla ko hettaɗo ko fewani oɗon pamat tan bani adama timmani eyyi timmi tan ko Allah. eyyi kala ko nanɗon hen ko fewani oɗon jarloɗon jaafo kala kadi ko nanɗon hen ko feewi hamon ummi koto Allah. min noon calmini bandiraɓe fof. haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Oumar Sy ɓuɗo lollirde Baro Sy gorko mo siiwe gelleje hoɗe jeeri jiime waalo kono ko waalo tan tawede lappol polol dane maayo banggue rewo ngo maayo siiwi tolni jammel yaɓani tiggere debbo pullo moƴƴo labɗo reedu Seydi Ba neniraɗo weela kosam min calminima. ngolɗo ciifol kala ko enɗam gootam woni ɗo henna yo Allah reen suura hisna kala ko fini ha heeɗi nde yewtere ya rabbi. mbiɗa tonggode libi nde ko tonggode WhatsApp aɗa wawi hen kadi wattu ɗum tonggode leydi Mauritanie beele newo saabu tonggode libi ɗe ne juuti no feewi. tonggode leydi Mauritanie nde kala jiɗɗo hebde ɗum ko 00 222 41 23 29 70 00 222 41 23 29 70. sa jokkodire Baro Sy ene gasa ma heɓen ko laaɓi ene gasa kadi ma yi ko garɗi ko fewnata ko nde tawno ne yooɗi ene selli ene sembolini guila to banggue guiriji mum baafe mum pallanteje mum leece mum métallique mum e kala sifa no jiɗirɗa galle ma yooɗa guilay escalier ji mum hay gueɗe mum kala guilay almowaruji mum e wattude galle mum métallique. eɗen gandi caaleji métallique ne go taw ko caaleji jamɗe taw ko jamɗe ɗe ko potoje ko métallique ene selli ne sembolini ne feewi siyata tene ɓuuɓi ne waɗi fayida yo Allah reen hisna. Oumar Sy min beltanimama no feewi neɗɗo so jogui meccal tan wasani nde tawno kalɗo garɗa a golloto a haalɗo konngol gotol noon ngol memi kam no feewi saabu widema saaha kala aɗa yiɗa ruttitade gam tiiɗalla ga saaha kala aɗa yiɗa ruttitade gam tiiɗalla ga ɗum heftima hewɓe yiiɗoɓe artude gollo so gari garda e mecce mumen walla garda e gollorɗe men so goni ga donc gollade tawa yimɓeɓe mbawata arde mabɓe mbawata rokkudeɓe no poti gollorade ni ɗum ne kadi ene ɗeeɓi jentilde seeɗa kono min ñaagui Allah tan yo Allah rokke no gartirɗa ni gollal ma ngal ƴellitoɗo kono hunde fof heɓototo koye muñal jooɗo ndeeƴa inchallah ene gasa fof ma tawi ɗon ha arara e ma weɗo dow faye dow ya rabbi. musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno hande yewtere nde min gaddanno men yewtere men carika hande fatuno koye meccal ha teni to banggue sudragal métallique e oɗo henno sifa no mbiɗen ni moni kala yo dañ ko wawi sa ala ko mbawɗa wonata bawal ma ko ñohde yimɓe e hasidanade yimɓe e rendinde yimɓe e mortude ɓerɗe yimɓe mbeɗe dañano gurduɗa ɗum noon nafatama aduna nafatama lakara moƴƴanta hay cellal ma moƴƴata image ma moƴƴata réputation maɗa holko moƴƴantuma dañɗo dilluɗa dillin sababu yo Allah rokku men dillinde sababu Allah notto men ɗin sababuji ha moni kala wawno hoore mum ya rabbi. musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kitki malaki jaam yo jaam Allah ñallan en